jam gana waali fini wete men ñande jeslare 11 korse ujundi ɗe nogasi joyi ina hawre 14 taske ujunere temen nayyi capannayi jeegom fergo beele waldude ene ngaafu goto ene addana en hoydude koydol gotol wasiya faade rendo ɓiɓɓe malinaɓe waɗi lebbi kewɗi ko laamu jokkodiri e joomen gollirɗe téléphone aji nde ɓe binditto joomen piisuji ha ande hol joomen numéro uji noddoji ɗi foof ɗum ene wawa wallude laamu ngu ustude baɗe bonde dewroje e téléphone ɗe tawama woni yimɓe ɓe ngala ɗereji kayitaji ɓe mbatti wujjitade ɗereji janani dartinira numéro holto ɓe gujjitta kayitaji janani ɗi ina heewi mbadiji mbadi ɓurdi teskede e rentinede ndi ko waɗoɓe koppi ɗereji mandi torɗi neɗɗo e nokkuji biyeteɗi cyber café kala baɗɗo koppi carte d'identité ma passeport mum feewi fewani fo woto accu koppi ma ɗo mbaɗɗa ɗiɗo tawede koppi o ene wawi mandi torede to ngode numéro taw wona an hutorto on numéro tawa ko goɗɗo ƴetti koppi kayit ma hutori tawi a tinani a mataji ko on sifa noon mbawɗa heɓiroyde caɗele tawede wurni tongode nde ko ɗereji ma ɗum addi lamdal beele waldude ene ngaafu gotu ene addana en hoyɗude koydol gotol koɗol Mamadou Amadou Bama Kucala e Dande Ba Saydou Alassane Mulli Fulɓe duɗal Pular Murtude Diop yo jaam ñallu ñallene nder hen